Kuuɗe Lilaaɓe suura 13 aya 13 yaaki 52. Waajinki Bulus e Antakiya leydi Bisidiya. Sey Bulus e ɓe o yaadata natti komiwal daga gariiri Bafos, ɓe njahi ferga nder leydi Bamfiliya. Amma Yahaya Markus ali ɓe so'ii Urshalima. Ɓe ƴaɓɓii ferga, ɓe njahi gariiri Antakiya nder leydi Bisidiya. Nyalnde siwtaare, ɓe natti suudu do'aare ɓe njooɗi. Gaɗa ɗum jangi Attawra e defte annabo'en, sey ardiiɓe suudu do'aare ndun lili goɗɗo wi'aɓe, bandiraaɓe, to on ngoodi boliiɗe ɗe cembiɗinirton yimɓe, mbi'eeka. Sey Bulus ummi, ƴefti jungo muɗum, wi'i, onon bandiraaɓe am Israa'ilanko'en e horiiɓe kulooɓe Allah, nane ko mbi'aymi'on. Allah mo Israa'ilanko'en suɓii maama'en meɗen, o mawnini lenyol maɓɓe ko ngol wonnoo leydi Masar. Kadi ma o wurtiniiɓe leydi ndin e bawɗe maako. O munyaniɓe duuɓi 40 nder ladde. Gaɗa o halkii leƴƴi 7 jooɗinooɗi nder leydi Kan'aana, o hokki ɓe ndonu leydi ndin. Fii ɗum fuu waɗii nder duuɓi 450. Gaɗa maajum o suɓaniɓe gaɗooɓe kiita haa yaaki jaamanu annabi Samaa'ila. Gaɗa ɗon ɓe tori Allah hokka ɓe laamiiɗo. Sey Allah hokki ɓe Caawulu, ɓii Kiis, ƴiwoyɗo lenyol Bilyaminu. O laamiiɓe duuɓi 40. Nde Joomiraawo jippini Caawulu dow laamu, o lamni Dawda. Dow Dawda on bo o wi'i, mi yi'i Dawda ɓii Jeesi, o neɗɗo pukkaniiɗoyam to ɓernde, gaɗayɗo ko ngiɗmi. Daga nder lenyol Dawda on bo Allah wurtini Yeesu, kisnoo Israa'iila non no o waarunoo alkawal. Nden ko Yeesu fuɗɗa kuugal muɗum, Yahaya waajinani lenyol Israa'iila fuu ɓe tuuba, ɓe ngaɗanee baptisma. Nde Yahaya ɓadii heeñuki kuugal muɗum, o wi'i, min naa ɗum on ɗon mo kammiiɗon, amma e woodi garayɗo gaɗa am mo mi fotaayi fittuki ko paɗe maako. Onon bandiraaɓe am lenyol Ibrahim e onon kulooɓe Allah wonɓe nder meɗen, enen ɗum waddani habaru kisndam. Wonɓe Urshalima e mawɓe maɓɓe fuu anditaayi Yeesu o moye. Ɓe paamaayi boliiɗe annabo'en jangeteeɗe nyalnde siwtaare fuu nder cuuɗi do'aare. Amma fuu e non ɓe kebbini ko annabo'en mbii nde ɓe mbari Yeesu. Koo nde ɓe keɓaayi daliila waɗankimo kiita mayde, fuu e non ɓe torake Bilaatus wara mo. Nden gaɗa ɓe kebbini ko deftere wi'i dow maako fuu, ɓe jippini ɓandu maako daga dow gaafangal, ɓe ngaɗinu nder yenaande. Amma Allah umminiimo daga mayde. Balɗe ɗuɗɗe emo wangana wondunooɓe e maako, tokkuɓe mo daga leydi Galili yaaki Urshalima. Jooni kam ɓe ngarti andinooɓe mo yeeso yimɓe. Min gaddanii on habaru belɗum ɗum Allah waɗannoo maama'en meɗen alkawal. Allah hebbinanii en alkawal ngal, enen e ɓiɓɓe meɗen, nde o ummini Yeesu daga mayde. Kadi ma nonno ɗum windiraa nder deftere Jaabuura suurawol 2 wi'uki, an a ɓiɗɗo am, hande mi wartii nyaako maaɗa. Allah ummini Yeesu daga mayde, o alaa e ɓandu maako nyola nder yenaande. Nonno o wi'uno, mi hokkay on barka ceniiɗum, tabitay ɗum gaɗanmi Dawda alkawal. Kadi ma banya nder Jaabuura wi'i, a alataa ceniiɗo maaɗa nyola. Dawda huwi ko Allah yiɗi nder jaamanu muɗum. Gaɗa maajum o maayi, o uwaama haade maama'en maako, o nyoli. Amma mo Allah ummini daga mayde nyolaayi. Bandiraaɓe am, sey andon emin gaajinana on habaru yaafaneeki hakke, barka Yeesu. Kooliiɗo mo fuu o rimɗinaymo daga hakke, ɗum Attawra waawaayi rimɗinki ɗum. Ngam maajum, paame, to ko annabo'en mbi'i heɓa on, ngam ɓe mbi'i, raɗɗum onon yawanɓe kuuɗe Joomiraawo, on kayɗinay, on kalkay. Ngam mi waɗay goɗɗum nder jaamanu mooɗon, ɗum on jaɓataa ko daa goɗɗo faamtinii on ɗum. To, Bulus e Barnaba e mburtoo suudu do'aare ndun, sey yimɓe toriiɓe, ɓe co'oo nyalnde siwtaare waraynde, ɓe ɓeyda metanki ɓe haala kan. Gaɗa yimɓe ɓen cankitake, Yahudanko'en ɗuɗɓe e nattuɓe diina maɓɓe tokki Bulus e Barnaba. Kamɓe bo ɓe metani ɓe, e ɓe cembiɗina ɓe, ɓe ngaɗa ka tokkuki Allah, ngam nder yidde maako o walla ɓe ɓe ngaɗa ko o yiɗi. Nde nyalnde siwtaare warti, ɓurɓe ɗuuɗuki nder gariiri ndin ngari ngam nanuki wolde Joomiraawo. Amma nde Yahudanko'en ngi'i moɓɗe yimɓe ɗuɗɓe, ɓe nani lawliiru,
ɓe ngaɗi ka yedduki ko Bulus ekkitinta, e ɓe kuɗamo. Amma Bulus e Barnaba metani ɓe kulol wala, ɓe mbi'i, doole min arta waajinanki on wolde Allah, onon Yahudanko'en. Amma gam on calake nde, on kolli on potaayi heɓuki yonki ki re'ata. Gam non min jahay to leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en. Gam kanjum woni ko Joomiraawo wi'i min gaɗa, nde o wi'i, mi waɗiima ngarta jaygol to leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, gam gaddana duuniyaaru fuu kisndam. Nde yimɓe naa Yahudanko'en nani non, ɓe nani belɗum, ɓe teddini wolde Joomiraawo. Nden ɓen ɗon ɓe Allah siryani heɓuki yonki ki re'ata, tokki Yeesu. Wolde Joomiraawo bo sankiti ko to e nder leydi ndin. Amma ardiiɓe Yahudanko'en ngaɗirooɓe kulooɓe Allah, ɓe ɗum mawninta, e ardiiɓe gariiri ndin nganya Bulus e Barnaba. Sey ɓe ngaɗi ɗum fuɗɗi torruki Bulus e Barnaba, ɓe ndiiwi ɓe daga nder gariiri maɓɓe. Gam non Bulus e Barnaba piɗɗi sollaare paɗe maɓɓe, gam holluki yimɓe ɓen ngaɗi hakke, nden ɓe ndilli gariiri Ikoniya. Amma tokkuɓe Yeesu wonɓe Antakiya nani belɗum naa seɗɗa, e ɓe keewi Ruuhu Allah. Nder suurawol ngo'ol, ayaaje ɗe janguɗen to gaɗa, en nani no Allah Joomiraawo e hoore muɗum suɓi Caawulu e Barnaba gam waajinki habaru belɗum. En nani gaɗa kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Antakiya leydi Siiriya ngaɗani Caawulu e Barnaba do'aare, sey ɓe ɗofti ɓe gam ɓe ndilla waajinki habaru belɗum. Kanjum woni yaadu Bulus arandeeru gam waajinki habaru belɗum. En nani Bulus en jahi gariiri Salukiya, diga ton bo ɓe natti komiwal yaaki leydi Sayifurus gondi caka ndiyam. Ɓe ngaɗi ka waajinki habaru belɗum nder leydi Sayifurus haa ɓe ngari gariiri Bafos. Gariije ɗe ɗum innata ɗo'o eɗe nder leyɗe Lebanon e Siiriya e Turkiya ɗe nantan e jamanu meɗen joni. Ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o bo en nani Bulus e higooɓe yaadu muɗum e ngiilo leyɗe gariije e ngaajina habaru belɗum bo non no Allah umri ɓe. Aya 13-14 wi'i, sey Bulus e ɓe o yaadata natti komiwal daga gariiri Bafos, ɓe njahi Ferga nder leydi Bamfiliya. Amma Yahaya Markus ali ɓe so'i Urshalima, ɓe ƴaɓɓi Ferga, ɓe njahi gariiri Antakiya nder leydi Bisidiya. Nyalde siwtaare ɓe natti suudu do'aare ɓe njooɗi. Bo nonno ɓe mboowi waɗuki to ɓe njahi fuu, en nani ɗo'o Bulus e ɓe o yaadata nyalde siwtaare ɓe natti suudu do'aare ɓe njooɗi, waato to Yahudanko'en kawrata e mawnina Allah, nden e ɗum ekkitina ɓe wolde Allah, waato Attawra e defte annabo'en. Aya 15-15 wi'i, gaɗa ɗum jangi Attawra e defte annabo'en, sey ardiiɓe suudu do'aare ndun lili goɗɗo wi'a ɓe, bandiraaɓe, to on ngoodi boliiɗe ɗe cembiɗinirton yimɓe, mbi'eeka. Sey Bulus ummi ƴefti jungo muɗum wi'i, onon bandiraaɓe am Israa'ilanko'en e horiiɓe kulooɓe Allah, nane ko mbi'aymi on. Gaɗa ɗum jangi Attawra e defte annabo'en ɗum waajinani yimɓe, sey ardiiɓe suudu do'aare ndun kokki hoɓɓe mu'en, waato Bulus e Barnaba, jayri gam metana yimɓe. Diga ɗon sey Bulus ummi ƴefti jungo muɗum gam yimɓe nde'ita nana ko o wi'ata. Nder rammiɗinki Bulus hokki ɓe taariha Israa'ilanko'en diga carel ko ɓe ngonno leydi Masar haa yaaki carel ngel Allah nder bawɗe muɗum wurtini ɓe leydi Masar yaari ɓe leydi Kan'aana ndi ɓe ngoni joni. Ɗon ma Bulus metani ɓe dow ko Attawra e defte annabo'en e Jaabuura mbi'i dow Annabi Iisaa. Aya 12-25. Allah mo Israa'ilanko'en suɓi mama'en meɗen, o mawnini lenyol maɓɓe ko ngol wonno leydi Masar, kadima o wurtini ɓe leydi ndin e bawɗe maako, o munyani ɓe duuɓi 40 nder ladde. Gaɗa o halki leƴƴi 7 jooɗinoɗi nder leydi Kan'aana, o hokki ɓe ndonu leydi ndin. Fii ɗum fuu waɗi nder duuɓi 450. Gaɗa majum o suɓani ɓe gaɗoɓe kiita haa yaaki jamanu Annabi Sama'ila. Gaɗa ɗon ɓe tori Allah hokka ɓe laamiɗo, sey Allah hokki ɓe Caawulu ɓii Kiis ƴiwoyɗo lenyol Bilyaminu. O laamiɓe duuɓi 40,
nde Joomiraawo jippini Caawulu dow laamu, o lamni Dawda. Dow Dawda on bo o wi'i, mi yi'i Dawda ɓii Jeesi, o neɗɗo pukkaniiɗoyam to ɓernde, gaɗayɗo ko ngiɗmi. Daga nder lenyol Dawda on bo Allah wurtini Yeesu, kisno Israa'iila non no o waaruno alkawal. Nden ko Yeesu fuɗɗa kuugal muɗum, Yahaya waajinani lenyol Israa'iila fuu ɓe tuuba, ɓe ngaɗane baptisma. Nde Yahaya ɓadi heñuki kuugal muɗum, o wi'i, min na ɗum on ɗon mo kammiɗon, amma e woodi garayɗo gaɗa am, mo mi fotayi fittuki ko paɗe maako. Ɗo e tabbitinana en no Allah Joomiraawo waɗi alkawal lildoyki annabi Iisaa, kisno duuniyaaru diga hakke, e kiita muɗum garayka nyalde darngal nder hiite jahannama. En nani no Allah lildoyi annabi Yahaya e waajinana yimɓe tuuba ngam ɓe ngaɗane baptisma, kollay ɗum alaama tuubuki maɓɓe diga hakke. Nde annabi Yahaya ɓadi heñuki kuugal muɗum, o tabbitinani Israa'ilanko'en wiiki, naa kanko woni annabi Iisaa mo ɓe kammoto waray, amma annabi Iisaa waray gaɗa maako. Ngam non ɓe kooloomo, ngam kanko woni kisno ɓii Aadama diga hakke, e kiita Allah gareka nyalde darngal. Aya 2:9. Ngam non Bulus wi'iɓe, onon bandiraaɓe am lenyol Ibrahim, e onon kulooɓe Allah wonɓe nder meɗen, enen ɗum waddani habaru kisndam. Bandiraaɓe am enen nanooɓe hande, enen ɗum waddani habaru kisndam hande, diga hakke meɗen, e kiita Allah gareka nyalde darngal, barka hoolaaki annabi Iisaa. Ngam non onon ɓe njaɓaayi, sey koolooɗon annabi Iisaa, ngam keɓon yaafuye hakke moɗon, e kisndam diga kiita Allah gareka nyalde darngal. Aya 2:2 yaaki 3:1 wi'i, wonɓe Urusalima e mawɓe maɓɓe fuu anditaayi Yeesu o moye. Ɓe paamaayi boliiɗe annabo'en jangeteeɗe nyalde siwtaare fuu nder cuuɗi do'aare. Amma fuu e non ɓe kebbini ko annabo'en mbi'i nde ɓe mbari Yeesu. Ko nde ɓe keɓaayi daliila waɗankimo kiita mayde, fuu e non ɓe torake Bilaatus wara mo. Nden gaɗa ɓe kebbini ko deftere wi'i dow maako fuu, ɓe jippini ɓandu maako daga dow gaafangal, ɓe ngaɗinu nder yenaande. Amma Allah umminimo daga mayde. Balɗe ɗuɗɗe emo wangana wondunoɓe e maako, tokkuɓe mo daga leydi Galili yaaki Urusalima. Joni kamɓe ngarti andinoɓe mo yeeso yimɓe. En nani ɗo, ko nde annabi Iisaa wari, Yahudanko'en e ardiɓe maɓɓe ɓe paamaayi ko kanko o moye, ko nde eɓe njanga habaru garol maako nder Attawra e defte annabo'en e Jaabura. Amma nde annabi Iisaa wari, ɓe mbarimo dow gaafangal, ko nde ɓe keɓaayi goɗɗum leyfi kaanuɗum o ware. Amma ɓe tori Bilaatus gomnaajo wari annabi Iisaa dow gaafangal. Ɓe ngaɗu non bo ngam hebbinki ko annabo'en mbi'i dow annabi Iisaa. Waato annabi Iisaa maayay dow gaafangal, ngam ɓii Aadama heɓa yaafuye hakke, e kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal. Ɓii Aadama heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. To en jangi nder Linjiila, en nanay no ɗum hiitori annabi Iisaa kiita mayde, ko nde laamu tawraayi mo goɗɗum leyfi. Amma annabi Iisaa maayu dow gaafangal, e mbattudu meɗen enen ɓiɓɓe Aadama, ngam o hocca kiita hakke meɗen, waato e laawol mayde maako dow gaafangal, e rufuki ƴiƴam maako, enen ɓii Aadama keɓen yaafuye hakke, e kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, keɓen bo nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam non annabi Iisaa maayu dow gaafangal, naa ngam goɗɗum leyfi ɗum o waɗi, naa ngam goɗɗum hakke ɗum o waɗi, amma ngam hakke am e hakke maaɗa. Ngam non fuu kooliiɗo annabi Iisaa heɓay yaafuye hakke muɗum, heɓay kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal nder hiite jahannama, o bo heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. A faami ɗum bandiraawo am? A faami daliila mayde annabi Iisaa dow gaafangal bandiraawo am? Emi do'o Allah hokkuma faamu ɗum nder ɓernde maaɗa. Gaɗa Israa'ilanko'en mbari annabi Iisaa dow gaafangal, ɓe uyimo nder yenaande, amma Allah Joomiraawo umminimo daga mayde. Gaɗa ummaaki annabi Iisaa daga mayde bo, o waɗi ka wanganki tokkuɓe mo, kamɓe bo ngarti andinoɓe mo yeeso yimɓe.
wato gaajinooɓe habaru annabi Iisaa, kooliiɗo mo fuu heɓay yaafuye hakke muɗum e kisnam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal, o bo heɓa nattuki wuro Allah wato aljanna. Aya 32 yaaki 32 wi'i, min gaddani on habaru belɗum ɗum Allah waɗanno maama'en meɗen alkawal. Allah hebbinani en alkawal ngal enen e ɓiɓɓe meɗen nde o ummini Yeesu daga mayde. Kadima nonno ɗum windira nder deftere Jaabura suurawol 2 wi'uki, an a ɓiɗɗo am, hande mi warti nyaako maɗa. Allah ummini Yeesu daga mayde, o alaa e ɓandu maako nyola nder yenande. Nonno o wi'uno, mi hokkay on barka ceniɗum tabitayɗum, ɗum gaɗanmi Dawda alkawal. Kadima banya nder Jaabura wi'i, a alata ceniɗo maɗa nyola. Dawda huwi ko Allah yiɗi nder jamanu muɗum. Gaɗa majum o maayi, o uwama haade mama en maako, o nyoli, amma mo Allah ummini daga mayde nyolaayi. Bandirawo am, ko nanta ɗum habaru belɗum ɗum Allah e hoore muɗum waɗuno alkawal ngal hisnuki ɓi Adama diga hakke e kiita muɗum gareeka nyalde darngal, barka hoolaaki annabi Iisaa. Ta jaɓi, a jaɓi alkawal Allah, wato a jaɓi alkawal Allah ngal kisnam. Amma to a wanyi alkawal Allah ngal kisnam e hoore muɗum, a wanyi moƴƴere Allah jaraindema aljanna ko wuro Allah, abo halkay nder kiita Allah nder hiite jahannama. Gam non bandirawo am, jaɓu alkawal Allah gam keɓa yaafuye hakke maɗa, kisa diga kiita Allah gareeka nyalde darngal, natta bo wuro Allah wato aljanna. Aya 33 yaaki 34. Bandiraɓe am, sey andon emin gaajinana on habaru yaafaneeki hakke barka Yeesu. Kooliiɗo mo fuu o rimɗinaymo daga hakke ɗum attawra waawayi rimɗinki ɗum. Bandiraɓe am, emin gaajinana on habaru yaafuye hakke e kisnam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal, barka hoolaaki Yeesu almasihu ko annabi Iisaa. Allah waɗi alkawal fuu ɓi Adama kooliiɗo annabi Iisaa heɓay rimɗineeki diga hakke muɗum ɗum attawra wawata rimɗinki ɗum. Ma'ana tokkuki dokaji diina hisnata ɓi Adama diga hakke muɗum e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Tokkuki dokaji diina rimɗinta ɓi Adama ko hisnata ɓi Adama diga hakke muɗum e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Laawol ngol Allah e hoore muɗum waɗi gam ɓi Adama heɓa rimɗineeki diga hakke, gam ɓi Adama heɓa yaafuye hakke e kisnam diga kiita muɗum gareeka woni e laawol hoolaaki annabi Iisaa maayuɗo dow gaafangal gam hisnuki ɓi Adama diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Gam non bandirawo am, to a nyuma tokkaaki dokaji diina yaarete aljanna ko hisnete diga hakke maɗa. Allah jomirawo e tabbitinan ma ɗo o wiiki non waɗataako, sey ni to a tokki laawol ngol Allah e hoore muɗum siryani ɓi Adama gam heɓa yaafuye hakke e kisnam diga kiita muɗum gareeka nyalde darngal, wato e laawol hoolaaki annabi Iisaa. A faami ɗum bandirawo am? Bandirawo am, ta alu ko annabo en mbi'i heɓuma kalka nder hiite jahannama. Aya 40 yaaki 41 wi'i, gam majum paame to ko annabo en mbi'i heɓa on, gam ɓe mbi'i raɗɗum onon yawanɓe kuuɗe joomirawo on kayɗinay on kalkay, gam mi waɗay goɗɗum nder jamanu moɗon ɗum on jaɓata ko da goɗɗo famtini on ɗum. Bandiraɓe am, to on jawa kuuɗe Allah ɗe kisndam gam to kalkon, to on jawa kuuɗe Allah ɗe hisnuki on diga hakke moɗon e kiita gareeka nyalde darngal, barka hoolaaki annabi Iisaa kalkon. Gam Allah jomirawo wi'i ɗo fuu ganyuɗo kuugal muɗum ngal kisndam diga hakke barka hoolaaki annabi Iisaa se ko wala o halkay nder hiite jahannama. Gam non bandirawo am, ta jaɓu ko annabo en mbi'i ɗo heɓuma, ta wanyu kuugal Allah ngal kisndam diga hakke barka hoolaaki annabi Iisaa kalka nder hiite jahannama. Bandirawo am, hoola annabi Iisaa nder ɓernde maɗa gam keɓa yaafuye hakke
e kisnam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal nder hiite jahannama natta bo wuro Allah wato aljanna. Aya 42 yaaki 43. To Bulus e Barnaba e mburto suudu do'aare ndun, sey yimɓe toriiɓe ɓe co'o nyalde siwtaare waraynde ɓe ɓeyda metankiɓe haala kan. Gaɗa yimɓe ɓen cankitake, Yahudanko'en ɗuɗɓe e nattuɓe diina maɓɓe tokki Bulus e Barnaba. Kamɓe bo ɓe metaniɓe e ɓe cembiɗinaɓe ɓe ngaɗa ka tokkuki Allah, ngam nder yidde maako o wallaɓe ɓe ngaɗa ko o yiɗi. En nani Bulus e Barnaba e mburto wuro ceniingo ngon, sey yimɓe toriiɓe ɓe ngartoya nyalde siwtaare garaynde ɓe ɓeyda metankiɓe dow haala kan, waato ɓe ɓeyda metankiɓe habaru annabi Iisaa. Diga ɗon en nani sey Bulus e Barnaba cembiɗini kooliiɓe annabi Iisaa ɓe tokka Allah e ɓernde go'o, ngam o wallaɓe ɓe ngaɗa ko o yiɗi nder joonde maɓɓe. Aya 44 yaaki 45. Nde nyalde siwtaare warti, ɓurɓe ɗuuɗuki nder gariiri ndin ngari ngam nanuki wolde Joomiraawo. Ammaa nde Yahudanko'en ngi'i moɓɗe yimɓe ɗuɗɓe, ɓe nani lawliiru, ɓe ngaɗi ka yedduki ko Bulus ekkitinta, e ɓe kuɗamo. En nani nde nyalde siwtaare yaltoyi, ɓurna yimɓe gariiri ndin ngari ngam ɓe nana wolde Joomiraawo nde Bulus en ekkitinta. Ammaa nde Yahudanko'en ngi'i yimɓe ɗuɗɓe ngari ngam ɓe nana wolde Joomiraawo, sey ɓe nani lawliiru Bulus e Barnaba, e ɓe ngedda fuu ko Bulus wi'ata, e ɓe kuɗamo. Aya 49 yaaki 49 wi'i, ammaa Bulus e Barnaba metani ɓe kulol wala, ɓe mbi'i, doole min arta waajinanki on wolde Allah, onon Yahudanko'en, ammaa ngam on calake nde, on kolli on potaayi heɓuki yonki ki re'ata. Ngam non min jahay to leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, ngam kanjum woni ko Joomiraawo wi'i min gaɗa, nde o wi'i, mi waɗiima ngarta jaygol to leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, ngam gaddana duuniyaaru fuu kisndam. Ko nde Yahudanko'en ɓe ngam lawliiru e ɓe ngiɗi ɓe kaɗa Bulus en waajinki habaru belɗum, ammaa Bulus tabbitinani ɓe wiiki annabi Iisaa waraayi ngam Yahudanko'en tan, ammaa Allah liloyi annabi Iisaa ngam hisnuki yimɓe duuniyaaru fuu diga hakke. Ngam non nde Yahudanko'en nganyii jaɓuki wolde Allah, ɓe ngaajinanay yimɓe naa Yahudanko'en habaru belɗum. Ngam kanjum woni ko Joomiraawo wi'i min gaɗa, nde o wi'i, mi waɗiima ngarta jaygol to leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, ngam gaddana duuniyaaru fuu kisndam. Aya 48. Nde yimɓe naa Yahudanko'en nani non, ɓe nani belɗum, ɓe teddini wolde Joomiraawo. Nden ɓen ɗon ɓe Allah siryani heɓuki yonki ki re'ata, tokki Yeesu. En nani nde yimɓe naa Yahudanko'en nani non, waato nde ɓe nani Allah liloyi annabi Iisaa ngam hisnuki koo moye neɗɗo nder duuniyaaru ndu'u, naa ngam Yahudanko'en tan, ɓe nani belɗum naa seɗɗa. Ɓe kooli Yeesu almasiihu, waato annabi Iisaa, warti kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Aya 49 wi'i, wolde Joomiraawo bo sankiti koo to e nder leydi ndin. En nani e non wolde Allah Joomiraawo sankiti koo to e nder leydi ndin, ma'ana e non yimɓe ɗuɗɓe njaɓi wolde Allah, waato ɓe kooli annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Aya 50 wi'i, ammaa ardiiɓe Yahudanko'en ngaɗirooɓe kulooɓe Allah ɓe ɗum mawninta e ardiiɓe gariiri ndin nganya Bulus e Barnaba, sey ɓe ngaɗi ɗum fuɗɗi torruki Bulus e Barnaba, ɓe ndiiwiɓe daga nder gariiri maɓɓe. Ɗum e holla en ardiiɓe Yahudanko'en nanaayi belɗum non, waato nde ɓe ngi'i yimɓe ɗuɗɓe njaɓi ko Bulus wi'ata dow annabi Iisaa, ɓe koolake annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakke maɓɓe. Ngam non ardiiɓe Yahudanko'en ɓe nanaayi belɗum. Diga ɗon sey ɓe ngaɗi rewɓe kulooɓe Allah ɓe ɗum mawninta e ardiiɓe gariiri ndin, waato yimɓe metooɓe ɗum nana nder gariiri ndin nganya Bulus e Barnaba. Sey ɓe ngaɗi ɗum fuɗɗi torruki Bulus e Barnaba, haa maa ɓe tarfiɓe ko ɓe ndiiwiɓe daga nder gariiri maɓɓe. Aya 51 yaaki 52 wi'i, Bulus e Barnaba piɗɗi sollaare paɗe maɓɓe ngam holluki yimɓe ɓen ngaɗi hakke, nden ɓe dilli gariiri Ikoniya.
Amma tokkuɓe Yeesu wonɓe Antakiya nani belɗum naa seɗɗa, ɓe keewi Ruuhu Allah. Nde ardiiɓe Yahudanko'en ɓe'e ndiiwi Bulus en diga gariiri maɓɓe, en nani nde Bulus e Barnaba ummi dilluki, sey ɓe piɗɗi sollaare koyɗe maɓɓe ngam holluki yimɓe ɓe ngaɗi hakke, nde ɓe nganyi wolde Allah e moƴƴere Allah, nde kisnam diga hakke barka hoolaaki Annabi Iisaa. Ɗo Bulus en ngaɗi deydey ko Annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo nde o liliɓe ɓe njaha waajinki habaru belɗum. To en jangi nder Linjiila Lukka suura 9 aya 5 e Maatiw suura 10 aya 14, Annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo, to yimɓe nder gariiri ndin njaɓɓaaki on, ale gariiri ndin piɗɗe sollaare koyɗe mooɗon, kanjum hollata ɓe ngaɗi hakke. Maatiw suura 10 aya 14, Annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo, fuu mo jaɓɓaaki on ko wanyi ko mbiɗon, to on burtake wuro ngon ko gariiri ndin piɗɗe sollaare koyɗe mooɗon, emi wi'a on goonga, nyalde jaango Allah ɓuray yurminanki yimɓe Sodom e Gomora dow yimɓe gariiri ndin ɗon. Annabi Iisaa e tabbitinana en ɗo jaɓuki wolde Allah ko tokkuki laawol Allah naa ɗum doole. Fuu ganyuɓe jaɓa ko gaajinooɓe habaru belɗum mbi'ata. Annabi Iisaa wi'i ɗum alaɓe, amma to ɓe alay wuro ngon ko gariiri ndin, ɓe piɗɗa sollaare koyɗe maɓɓe ngam holluki yimɓe ganyuɓe jaɓuki wolde Allah gaɗi hakke, ngam ɓe ganyi jaɓuki moƴƴere Allah nde kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Ɓe ganyi tokkaaki laawol Allah jaaraygol ɓe wuro Allah ko bo aljanna barka hoolaaki Annabi Iisaa. Ngam non nyalde jaango ko nyalde darngal ɓe ngala hujja wiiki ɓe nanayno ko wiiki ɓe andano laawol Allah jaaraygol ɓe aljanna barka hoolaaki Annabi Iisaa. Nyalde darngal ɓe ngala hujja wiiki ɓe andano laawol Allah ngol kisndam diga kiita Allah nder hiite jahannama barka hoolaaki Annabi Iisaa, bo nonno Allah e hoore muɗum siryi. Ngam non bandiraawo am an nanowo hande, taa wanyi jaɓuki wolde Allah nde nanta ɗo, a wanyi moƴƴere Allah jaaraydema wuro Allah ko bo aljanna, a wanyi laawol Allah ngol keɓirta yaafuye hakke maɗa e kisndam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal, a wanyi laawol Allah jaaraygol ma wuro Allah ko bo aljanna barka hoolaaki Annabi Iisaa. E non bo a ɗawtana hoore maɗa hakke dow hakke. Nyalde darngal bo a wala hujja wiiki a nanayno habaru kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal barka hoolaaki Annabi Iisaa. Bandiraawo am, a faami ko nanta ɗum? Bandiraawo am, taa wanyu wolde Allah nde nanta ɗo, taa wanyu moƴƴere Allah, jaɓu koloɗa Annabi Iisaa mo Allah e hoore muɗum siryi ngam hisnukima diga kiita muɗum gareeka nyalde darngal. Taa wanyu moƴƴere Allah jaaraydema aljanna ko wuro Allah barka hoolaaki Annabi Iisaa. Allah hokkuma faamu ɗum. Amin. Gaɗa Bulus en piɗɗi sollaare faɗe mu'en ɓe ndilli gariiri Ikoniya. Aya 52 wi'i, amma tokkuɓe Yeesu wonɓe Antakiya nani belɗum naa seɗɗa, e ɓe keewi Ruuhu Allah. En nani tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Antakiya nani belɗum naa seɗɗa, e ɓe bo keewi Ruuhu Allah. Se ko wala fuu jaɓuɗo wolde Allah, fuu jaɓuɗo moƴƴere Allah jaarayndemo aljanna barka hoolaaki Annabi Iisaa, o nanay belɗum e seyo e welwelo nder ɓernde maako naa seɗɗa. Allah jawmiraawo bo hokkaymo Ruuhu muɗum ngam walla mo o ɗawta faamuki laawol Allah, o waɗa ko Allah yiɗi nder jonde maako nder duuniyaaru ndu'u. Ngam non bandiraawo am, sey kooloɗa Annabi Iisaa ngam keɓa yaafuye hakke maɗa e kisndam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal. Sey kooloɗa Annabi Iisaa jaɓa moƴƴere Allah jaarayndema aljanna nde Allah e hoore muɗum jippinani ɓii Aadama barka hoolaaki Annabi Iisaa. Se ko wala a nanay seyo e welwelo nder ɓernde maɗa
bo nonno ɓe tokkuɓe annabi Isa nani. Ta wanyi bo a tabbititto nder mettam ɓeram ɗum haa abada nder hiite jahannama. Allah jomirawo hoynana en ɗum. Gam non bandirawo am, ta wartu bo ardiɓe yahudanko'en ɓe'e ganyoɓe wolde Allah, ganyoɓe moƴƴere Allah nde kisnam diga hakke e kiita Allah gareka nyalde darngal. En nani ko nde ɓe janga habaru annabi Isa nder attawra e defte annabo'en e jabura, amma ɓe paamayi, ɓe jaɓayi ko ɓe jangata. Ɓe kolaki annabi Isa, ɓe ganyi annabi Isa kisnomo Allah liloyi. Ɗum waɗoto amma bandirawo am, a janga habaru annabi Isa ko a nana habaru annabi Isa e lawol feere-feere, amma a jaɓayi bo ardiɓe yahudanko'en ɓe'e. Bandirawo am, to a nyuma tokkaki doka diina yarete wuro Allah ko bo aljanna. Allah e tabbitinana en ɗo o wiki, no tokkirɗa doka diina maɗa fuu a heɓata yaafuye hakke, a heɓata kisndam diga kiita Allah gareka nyalde darngal. Allah e tabbitinana en ɗo o wiki, to ɓii Adama heɓata yaafuye hakke tan woni e laawol hoolaaki Yeesu almasihu ko annabi Isa mo Allah liloy gam hisnuki ɓii Adama diga hakke. Gam non kooliiɗo annabi Isa fuu heɓay yaafuye hakke e kisndam diga kiita Allah gareka nyalde darngal. Bandirawo am, sey koloɗa annabi Isa gam keɓa yaafuye hakke maɗa e kisndam diga kiita Allah gareka nyalde darngal. Ta alu ko annabo en bi'i heɓuma. Aya 4 yaaki 4 wi'i, gam majum paame to ko annabo en bi'i heɓa on, gam ɓe mbi'i, raɗɗum onon yawanɓe kuuɗe jomirawo, on kayɗinay, on kalkay, gam mi waɗay goɗɗum nder jamanu moɗon ɗum on jaɓata ko da goɗɗo famtini on ɗum. Bandiraɓe am, to on jawa kuuɗe Allah ɗe kisndam diga hakke moɗon barka hoolaaki annabi Isa, gam to kalkon nder hiite jahannama. Gam Allah jomirawo wi'i ɗo, fuu ganyuɗo kuugal muɗum ngal kisndam diga hakke barka hoolaaki annabi Isa, se ko wala o halkay nder hiite jahannama. Gam non bandirawo am, ta wanyu kuugal Allah ngal kisndam diga hakke barka hoolaaki annabi Isa kalka nder hiite jahannama. Hoola annabi Isa nder ɓernde maɗa gam keɓa yaafuye hakke e kisnam diga kiita Allah gareka nyalde darngal nder hiite jahannama, natta bo wuro Allah wato aljanna. Allah jomirawo hokkuma faamu ɗum. Amin.